bandiraaɓe fof calminaama mbeltanaama te bismaman tugande ma kuccaala haa Sigaso haa Ségou haa Bamako haa ɗo ɗo Fandal ɗo hay gooto min gaccaani te min mbeltiima amin calminaaɓe amin jaarnooɓe ko ɓe mbaɗi ko ko Allah ɓe mbaɗani ko goonga kono ko minen ɓe mbaɗani hannde min ngalaa kaaddi weltaare e ndeer wuro hee ɗum sabi ɗum Allah newnaniiɓe ɓe dañii ɓe ngartiranii aminna te min mbelti heen amin calminaaɓe no feewi amin juurooɓe amin juurooɓe ñaagii Allah haa jooni ɗo baabiraaɓe ɓe ngaccir ɗo yo ɓesguuji ɗi o ɓamtoto ɗon kucca dow ami ñaagana fi sabillah rasuli hokkaɓe heen balɗe juɗɗe e battane moƴƴere jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min keɓii ndiyam min keɓii misiddaaji ɗi min juuli mi sikkitan ko ɗon waawi haadde min keɓii aduna min keɓii laakara ko heddi heen ko noon haala yooɗaani hunuko gooto alma min ɗo seeɗa mi hokka ɗum kadi daña ko fayɗi heen seeɗa Allah jaarama on jaarama ɓe calminaama ɓe bisnaama kamɓe fof hay gooto hoppaaka caggal jalti jaɓɓiima min mbeltiima hono ko jaɓɓaa e dow mum ko ko golle baaba men ne min njetta Allah min njetta ɓe min jaarnooɓe min ɗum wonoo maayɓe fof amin ɓe Allah yurmo ɓe yaafooɓe Allah waɗa wuro ngoo barke haa jooni adda waɗooɓe hono ɗum ɗo a heewa e wuro hee mbiɗa salmina mo ɗoon fof dow innde miñ amin minen fof ko min woni mawɗo amin ñaagii moon duwaawa amin ɗuwani moon assalamu allallaaɓe on calminaama on juuraama on ñaagaama duwaawa on nelde duwaawa on jaaraama Allah jaaraama on jaaraama ndamin golli ko noonoon on golli o waɗii moƴƴere on noon ngannde mum wadde moƴƴere ti def amen ndemortiiɓe on dariima darnde fof on dariima on tinniima on jaaraama yallah yoɓo yallah juutnu moƴƴere yallah heppi hono makko ene koye hono koye leydi e yo ɓallindir battane moƴƴe allah barkin ɓesguuji ɓii fof jaaraama yaaraama o woni mo naange mum hawre oɗo saha en caminii deeɗe Dembo en Babiri en ɓen woni sababu hunde fof min jaarnooɓe ñaago Allah subahanahu wa taala yo Allah ɓuuɓanɓe yo Allah ɓuuɓanɓe yo Allah heɓbi ɗum ɗo e wuuree ya rabbal alamin ko min woni koɗdo maɓɓe Cheikh Oumar Foutanke Diaye salamu aleykum wa rahmatullah jaaraama Allah faaw sukran mi kala min koye Pulaar taw mi jaarnoo Farndala naaɓe hono no ɓe jaɓɓorii amin nii min mbeltiima heen ɓe teddini amin yallah teddinɓe yallah hollu en hono ɗum ɗo haa heewa yallah waɗa ɓiɓɓe Farndal naaɓe haa heewa mbaɗa hono ɗum ɗo laabi sappo laabi nogas laabi temedere on jaarama no feewi mi salminii Farndal fof mi jarriima sukaaɓe njaayɓe wuro e ladde darnde ɓe darii gila hanki haa hannde wuro ngoo yaara yeeso ɗum mi dadanii yallah walluɓe walla juulɗo fof sukaaɓe wonɓe ladde ɓeene machallah ɓe nootiima wonɓe ladde ngari ɓe ngaddii balle maɓɓe wonɓe wuro sogataaɓe men dariima darnde mun en ɓe peewnii laabi ɓe njittii jinndeeji ɓe pittii jamaaji alaa fof ko peewnaani heen gati hokkeede huunde tiiɗde ko marde haa feeɓuri tiiɗde eɗe ñaagii Allah kamɓe yo mara haa feewa ɓe mbaɗa fodde maɓɓe ɓe nannga nanngal moƴƴal ɓe nanngonndira so ɓe nanngonndiraaɗi mbaawde feewnude e huunde de tiino ɓe nanngonndira wonɓe wuro ɓe ladde kamɓe kay peewni geɗal maɓɓe gasi heddii ko enen acciraaɓe ɓee yenndaado haa tiiɗen ɓe ndukkii en golle mawɗe de so en kawraani mbaa feewnude haa feewa de ndenden ko ɓe ndukki men koo moƴƴinen haa feewa ndeer e boowal kawren aduna Allah o fof kawral ɓuri moƴƴu so en kawraani alaa mbawɗen feewnude hay huunde ko Allah en tagi gollo tiiɗaani tii ko nanngude haa feewa reende haa feewa ɓuritiɗde allah jaaraama on jaaraama yo allah waɗ haa jooni udditan yallah uddit adda balɗe barke heɓɓina haa heewa yaaña wuro e ladde janngoowo e ndaartoo wuro e ladde fof yallah newnu so newnii yo barke won heen hunde fof ko barke waawi ko alaa barke fof ko meere barke en diwataa kawral e jiɗinan nanngonndiral kamɓe kamɓe laabii men deeri ɓe ngollii ɓe ndokkii men ɗum ɗo wonaa seeɗa golli ɗum de wonaa seeɗa golli ɗum machallahu allah anndi ko waɗaa ɗo yallah lomtin haa heewa ya rabbal alamina ko haalaana e waajuji ko ta jooni galle alijanna so a mahanii allah galle mahama galle alijanna haa heewa so a kimbuuɗgo sabi allah wotto mbuuɗo haa heewa yallah heɓbin ko waɗaa heen feere yallah lomtin waɗa heen barke baɗyu battande moƴƴe eeyi ɗum ɗo ɗum ɓe tawi gila adana gillaji jinnaaɓe ko ni ɓe tawi ko waɗande yimɓe gila alhaji mol ka jaanjaay haa ittiiɓe ɗo sukaaɓe ko waɗgol tan nde wuro ngoo so huniima gila gilnden jamaa ko ɓakke wonno waɗtaa toon wuro ngoo so huniima haa gasii o ƴeewan kala ko waɗi o dubula o waɗa heen ko moɗo ka ja wuro ngoo ko itti fof haa gasii so renndinaama haa gasii hol watti laabi ɗiɗo waɗa heen haa ittii ɗo hannde eyi kamɓe ne kala baaboo accira ɗo ɓe ƴettiri alaa ko ɓe ngusti sonaa ko ɓiiɗi alaa ko ɓe njaari caggal barke o haa hannde ne kay yaaraani caggal ko yeeso fay
yalla junnu kawren hen yalla moddin ya rabbal alamin tinne kawral namdirde wallondirde e famondirde dum buri tiddi wuroade fo no fotiri kala bi farandal naajo gondo wuro gondo ladde men wasiidum kawral e nangondiral e ballondiral e jurondiral e wonde gotum de dum min jidi hande on ji wonde arabe beltima wiite do kawral dum weltineebe dum tayoni ha hande dum yo jukku wa tayondir ya rabbal alamin kambe arabe kambe yibe bamako en kay en postoje fo no fotiri min belti on feewi min belti min feewi gati wana mere addibe ko neddo yagal addibe neddo yagal ha joni kadi yo Allah jukku ya rabbal alamin kuma nan gardo on kazalika Allah jaram o jaram mere gardo on himbe mum meruji gardi fo no fotiri en chamni be doni be yalla ko julde badde mum yo battande ya rabbal alamin ko be deena hokka surare ya rabbal alamin yalla wallu yalla sur yalla faaw e wa rebe fitobe jama be de labbe fo no foti kambe fo be doni be kambe fo no fotiri onon fo Allah jaram o jaram hay arde hettade dum do jom baraji ne hen ngam sabbi sanani anuldi an watam tan a welto hande dande wa juddi min tinande ni batte weltare awonu min nosrani alhamdulillah rabbi dum fakadi ko arsugo ardibe ko arsugo ji am yalla jundum wajjere yalla jundum wajjere allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam hande min so min bi amin kala tan min ganda ko min kala tan min bay jogade weltare so Allah assalamu alaikum ndar ndo wa haade amin do min tan Allah gandidi ko ken ko non Allah jaram be jaram kala bi farnaade do woni e bi juldo kala do woni e bi male fof do woni e nyaaga Allah mun foy hokkum hono dum do ko dum hakkile moddo artire galle ba mun vraiment min hande min gala hala fof sona weltare ko jarnaade be tan so dum men Allah bum no leddi bum no leddi ele takkide me bum no aduna Allah fof ya barkal Allah mun Allah jaram be jaram wallahi min gala gaaji fof sona weltare so Allah jami jaram